على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Derɗiraaɓe, mi silminake dow mooɗon kofngol silaama, kangol wiyete assalamu aleykum wa rahmatullah. Derɗiraaɓe, ɗon cona waazuuji men boowaaɗi ɗi ngatten haa lesdi KA o, kala nde diisde doggi seeɗa, lewru lebbi ɗiɗi fuu, en ɗon maatotira. Yo en darakeno haa darseeje caaliiɗe haa ko laarani haala juulgo. En ngiɗi haa timmitinen ko puɗɗuɗen, ɓaawo ɗon mbolwen haala suumay bo seɗɗa kadi. En anndi suumay man huuciti dow meeɗen, de ɓaawo nyalɗe seeɗa ni, yimɓe nastan nder dewal man. Ɓaawo nde en mbolwi haala kalimatu tawhid, la ilaha illallah, en timmini, en ngewti hakke annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, en puɗɗiri juulgo. Juulgo man bo en ngewti haala habbiraango, en darake haa ruku'ere. Miɗo seka banni, imam. Haa ɗo ndariɗen. Haa ruku'ere. En kolli bo darja juulde man, hadiiseeji garɗi dow maajum, pat en mboluɓe haala juulgo jam'u, pat en mboluɓe haa darseeje caaliiɗe. En darake haa ruku'ere. To a ɗon juula, sey nduk'a, to a ruk'i bo, sey nde'itana ruku'ere man. Ruku'ere timmidinde bo nde lattake to a ruku'i ɓaawo ma man ɗo fota kalkal. E hoore ma bo ta njimmita nde, e ta ɓaŋta nde gal dow. Ɗo wiyete ruku'ere timmidinde. Bali o gam moodiɓɓe mbi to haa paama ruku'ere ma timmidi, ta a rufi ndiyam dow ɓaawo ma ɗo, ɗam dillata yeeso, ɗam wartata ɓaawo, ɗam ɗo de'i. Ɗo wiyete ruku'ere lattiinde timmidinde. E ruku'ere bo ɗum farilla nder farillaaji juulde. Ta a ɗon juula, no juulde ma man woori fuu, to a wari a ruku'aay, juulde ma man nde wala. Walla bo to ruku'ere man nde timmidaay, ɗo bo juulde ma lattoto nde nakkisiinde. Bana ruku'eeje ɗe ngiyeten yimɓe nduku'ata ɗo, yaake feere a yi'an goɗɗo o wara o ruku'a non, o mema ni non. Ɓaawo maako fotata, hoore maako jimmitittaako, waɗani fota be ɓaawo maako man, o ɓaŋto. Yo ɗo ruku'ere man nde wala. E to nde wala bo, juulde man wala. Ko waɗi bo? Ngam ruku'ere ruknuwol nder ruknuuji walla farilla nder farillaaji juulde. Ɗum ɗon windi haa defte men ɗo fuu. Faraidu sala, kada a tawan, war ruku'u, war raf'u minhu. Haa defte men Iziya, Akhdari ɗo fuu ɗum ɗo windi banni. Yo ruku'ere man ɗo, ta ruku'i man ɗo, juuɗe ma ngona dow koppi ma ni. Juuɗe man bo ta hawtuɗe, cankitaaɗe seɗɗa, ɗe ngona dow koppi ma. Kosɗe ma bo ndaro ni, ta ɓillindira hakkunde kosɗe ma haa ruku'ere man. Yo juuɗe ma ɗo bo ta ruku'i man ɗo, ɗe ndaayo deydey buttuli ma ɗo. Ta a ɗon ruku'i, a ɗon hawti juuɗe ma ni. Ɗo bo ruku'ere man timmiday, ɗo na ruku'ere annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ruku'ere annabiijo kam, ta ruku'i, jo'ina kooli ma dow, jo'ina newe ma ɗo dow koppi ma. To a jo'ini bo kooli man ɗo, ɗi cankito seeɗa, ta ɗi kawta ni. Ɓaawo ɗon, ɓaawo ma bo fota kalkal. Ɗo ruku'ere lattiinde timmidinde. E to tawɗen nde bo, woodi garɗo juuli yeeso annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Annabiijo nde ɗo wasso mo no juuldata, annabiijo wi, "Wa iza raka'ta fatma'in." To a ruku'i ɗo, nde'ita. E noy de'itingo warata haa ruku'ere man bo? Be waɗgo zikruuji garɗi haa ruku'ere man. Ngam ta ruku'i woodi du'ayeeje ngatta, woodi askarji ngatta. Jotta ko waɗi yimɓe nduku'ata boɗɗum ɗo fuu soyde anndugo zikriiji gaɗeteeɗi haa ruku'ere man. Ta ruku'i a wi'an, "Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim." To a yiɗi a waɗan nde tati, to a yiɗi nde ɗiɗi, pamarum man ngaɗa marraare woore. Amma to a waɗay subhana rabbiyal azim, a tawa ruku'ere man nde timmiditta. Yo du'eeji jur, zikruuji jur ngari haa ruku'ere man, a waɗan subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Ɗo bo nder zikriiji gaɗeteeɗi haa ruku'ere man, pillaaɗi jur. Amma enen ka en ko'a dammuɗi, dammuɗi anndaaɗi ɗi yimɓe anndi, binndaaɗi haa defteeji men lattiiɗe pamare pamare ɗo. Ɓaawo ɗon to a ruku'i, ruku'ere man timmidi banni, nde'itanaande, Deƴƴitango ruku'ere man bo ɗum farilla nder farillaaji julde. Na a wari ruku'ere non, a wari bana memɗon ni non, bana yiite woni haa hofru ma a ɓaŋtake ɗo ba ruku'ay ba mbiɗen naane. Deƴƴitango ruku'ere man bo kanjum bo ɗum farilla. E deƴƴitol man bo ɗon heɓo be waɗgo zikri je mbiɗen naane ɗo, wi'go subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, walla subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ɗo kam fuu a waɗan deydey ko winda haa defte. Ɗo kam ƴama mallum'en andi zikruji man ɗon feere feere ɗo winda haa defte. Almuhim, je ngatta kam ngaɗa subhana rabbiyal azim, walla subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ɗum fuu garɗum hadiseji pillaɗi ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Yo ta wari ɓaawo ɗon, nder farillaaji julde man, ɓaawo to a ruku'i ruku'ere timmidinde banni, ɓaŋtoɗa dow, kat bo haa ndaroɗa. Na to a ruku'i ɗon, to an kam dilla sujidere. Ɓaŋtaago man bo ɗum farilla. Sey ɓaŋtoɗa. Sey ɓaŋtoɗa mallum. To a ɓaŋtaaki ɗo, julde ma man nde wala. Ɓaŋtanaago ruku'ere bo, bana ruku'ere latti ɗum farilla, sey ndukku'a non, ɓaŋtana ruku'ere man bo, ndaroɗa cirɗo bo, sey ndaroɗa. Kanjum annabijo wi bonnuɗo julde, summa rfa rasak hatta ta'tadila qa'iman, annabijo wi. Annabijo ɓaawo ɗon ɓaŋta hoore ma haa ndaroɗa cir. Yo to a darake cir, mbiya sami Allahu liman hamida. Ɗo ka to a lattake a imam, to a fallanke bo, mbiya rabbana walakal hamd. Banni mbiyata. To a ɓaŋtake mbiya rabbana walakal hamd. Foti ɓesda hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Foti ɓesda hamdan kasiran tayyiban mubarakan mil'u samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd. Askarji jur ngari haa to a ɓaŋtake, haa dow man bo ngaɗata. Na ɓaŋtoɗa ɗum maɓɓi hunduko non, sey ƴama ɗume jangete her majum. Ngam julde ɗo pat wolwugo, julde pat ɗum askarji, zikruji gaɗete nder julde. Julde wala babal jeeɗaago, wala haa julde meɗen. Enen julɓe, to a habbiri a wi Allahu akbar, wala babal maɓɓata hunduko ma. Woodi ɗum pat ɗum babe askar. Ta habbiri janga jiido, ta jangijo janga suurawol, ta turake ngaɗa subhana rabbiyal azim, ta turtake nda ko ngatta. Ɓaawo ta wi rabbana walakal hamd, mbiya duwayre nde mbiɗen ɗo hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Ko teddini duwayre man bo, nyandere wonde feere annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo juula be sahabo'en maako. Haa ɓaawo o nani sahabojo ɓaŋti haa ruku'ere wi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Waɗo annabijo yeetiti manil qa'il. Ɗum moy wi haala kaɗo? Sahabojo man wi min. O wi ra'aytu 17 malikan yabtadirunaha ayyuhum ya'khuduha. O wi mi laari malaa'ika'en 17. La, malaa'ika'en 30 e gelɗe. Annabijo wi bid'an wa thalathina malakan. Ɓe ɗon arotira haa ɓe ko addu'a ka ngaɗɗa ɗo ɓe njaara haa Allah ceniiɗo. To ngam majum du'ayeeje man sey ɓe maandoɗe haa nder julde man. Julde wala jeeɗaago. Yo ta ɓaŋtake man a wi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi ɗo, a de'iti, yo de'itirgo man bo kanjum bo ɗum farilla. Kanjum annabijo wi summa rfa rasaka hatta tatma'inna. Haa kala terɗe ma fu ngarta haa nokkure muɗum. Ɓaawo ɗon to a darake bani ɓaawo ɗon dilla sujidere. Ɓaawo ɗon annabijo wi mo summa tahwi. To a ɗo dilla sujidere bo a ɗo dillida be habbirango, a ɗo dilla, a ɗo wi'a Allahu akbar. To a dilli dillida be sujidere, be kabbirango, to a ɗo dilla sujidere man. Tiinde ma memi lesdi a timmindiri be habbirango. Yo to a sujidi bo annabijo wi umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Mi umrama mi sujida dow terɗe am jeweeɗiɗi, annabijo wi. Ɓaawo annabijo limtani en terɗe jeeɗiɗi man. O wi al anfu wal jabha, kine bey tiinde mema lesdi. To a sujidi. Ɓaawo annabijo wi al yadan, juuɗe ɗiɗi, kañum bo mema lesdi. Ɓaawo annabijo wi ar rubbatan, koppi ɗiɗi, mema lesdi. Ɓaawo ɗon annabijo wi atraful qadamain, seɓitto tambankoje, bi maana hondu wordu be tokkindu ɗo, kañum bo tiggo dow lesdi. Yo to kuuje ɗe ɗo ɗe memi lesdi, a hemnyini ɗe lesdi, ɗo wiyete sujidere ma timmidi. Amma ta sujidi a waɗini kine ma memay, sujidere ma timmiday. Yo kam modiɓɓe kam ma mbi julde ma wala. Ba Imamul Albani rahimahullah o wi, To a sujidi, hinere ma memay lesdi, julde ma wala. O wi nga annabijo, umirtu, mi umrama. Annabijo, to hunde mi umrama bo, hunde man to a accinde, julde ma wala. To, kanjum kine ma, tiinde ma, newe ma, fu kemnyina ɗum lesdi, koppi ma, be atraful qadamain, be seɓitto latti ɗum, tambankoje ma bo, darnaɗe cirni, ta mballinaɗe. Darnaɗe cir, reedu maaje ɗo laarani e latti ɗum ɓaawo maaje bo laaragal alkibila. To ɗo bo kanjum sujidere ma timmidi. Yo to a sujidi banni, sujidere timmidinde banni, kanjum haa ɗon bo mbiya, "Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la." Walla bo ngaɗa je ngaɗɗa haa to go, walla bo, "Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh." Foti ngaɗa ɗum haa sujidere. Annabijo ɗon no waɗa no du'a man. Bo du'a je jur ngari haa sujidere, ngam haala wakkati en giɗa ngaɗen deydey seeɗa seeɗa, deydey no yimɓe koyra ɗum. Ya sujidere man bo nde'ita. Yo haa sujidere ɗon kadi ɗuɗɗina du'a kadi toroɗa Allah ceniɗo ko marɗa haaje fu, ngam ko moye woodi haajeji. Walla woodi mo wala haaje? Goɗɗo feere ka haajeji ujineeje, ɗi pat bo tawa ɗi kawtay. Sakko ma wakkatiyel kuucitingel ɗo, yiɗi holtina ɓikkon mum kaza, tawa wala kawtuka bo. O ɗon numa no ɗum hawtirta, o waɗa nina, o waɗa nina, ta sujidi tora Allah ceniɗo. Allah am, nda suumaye tiitake, wala ko marmi bo. Useni Allah am hoynanam. Tora Allah ceniɗo haa sujidere. Ko waɗi torotoɗa Allah ceniɗo haa sujidere bo? Annabijo wi, "Fa amma sujudu, fajtahidu fihi biddu'a, fa innahu qaminun an yustajaba lakum." Annabijo wi, to on cujidi ɗo, tiiɗe haa toraago Allah ceniɗo. O wi ngam to on torake Allah ceniɗo haa sujidere ɗo, ɗon haandi Allah ceniɗo jaabanto on. Ko waɗi Allah ceniɗo jaabanto on? Ngam woodi hadisewol feere bo wari, wi, "Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid." Wala haa maccuɗo ɓurata heddugo be Allah ceniɗo, o ɗo ɓadi Allah ceniɗo, bana to o ɗo sujidi. Tiinde ma, yeeso ma, terde ɓurdande teddugo haa ɓii Adama, a sujidi nde, bi maana a wallini nde yeeso Jawmiraawo, a yankinanake mo, yo ɗo kanko bo o jaabane ko marɗa haaje. Ngam wala sujidananɗo tanum. Ɓii Adamajo julɗo o sujidanta tana Allah ceniɗo. Tawi goɗɗo waɗi tiinde maako haa lesdi kam fu ɗum Allah tan. Amma to a tawi o sujidani tana Allah ceniɗo ko o waɗi shirku, o hawtani Allah ceniɗo. Yo nde o waɗani dewal man Allah, ruku'ugo be sujiditgo fu ɗum waɗantaake ɓii Adama. Goɗɗo sujidanta goɗɗo, goɗɗo ruku'anta goɗɗo. Yo Allah bo laara, yurmine an ɓii Adamajo julɗo. Terde lattinde teddunde haa ma, kanjum wiyete yeeso ma, a wallini terde man haa lesdi, a nufanake mo, kanko bo wiya, "Ko ƴamɗa yam fu mi hokkete." Kanjum annabijo wi, "Fa amma sujud, fajtahidu fihi biddu'a, fa innahu qaminun an yustajaba lakum." A toroto Allah ceniɗo haa sujidere. Ko marɗa haaje fu, tora Allah ceniɗo. Walla bo toroɗa Allah ceniɗo du'ayeje lattiɗe kuuɓɗe bana, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Hasanatan fid dunya ɗo, ko ɗume nastan nder ton, modiɓɓe mbi. Njamu nastan nder ton. Jawdi nastan nder ton. Laamu nastan nder ton. Yiɗ aljanna nastan nder ton. Kala ɗume fu. Fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ɗo, kala khayru haa duniya kam pat nastan nder hasanatan. Njamu non nastan nder hasanatan. An ka kala hunde lattinde wonde fu, modiɓɓe wi, nastan nder hasanatan mo nufiɗa ɗo. Wa fil akhirati bo hasanatan, haa lahira bo nastugo aljanna. Kaza kuje lattiɗe boɗɗe boɗɗe haa lahira, yargo weendu kal kawsar fu nastan nder hasanatan. Yo kat bo wa qina azaban nar. Allah am reen min yangada yiite. Yo ɗo foti ɗuɗɗina du'a man. Kaɓɓa ko marɗa haaje haa ɓernde ma, toroɗa be du'a lattika kuuɓka. Bana, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina." Ngam Allah andi ko marɗa haaje. To woodi haaje ma spécial, toroɗa be du'a man, Allah ceniɗo jaabante, ngam du'a man ka kuuɓka, kanka annabijo latti ɗon no ɗuɗɗina. Tororo Allah ceniɗo be du'a man. Du'ayeje kuuɓɗe man ɗe jur, amma en ngaddi woore nder maaje exemple, ngam kayre yimɓe fu ɓurnal fu andi du'a man. Yo ɗo banni haa sujidere, a ɗo sujidi ɗo tora Allah ceniɗo, ta tora ɓii Adamajo, Allah ceniɗo hokkete ko marɗa haaje. Lortin toraago man. Tata mbi'a mi torake hannde balɗe tati asaweere walaa ko ngi'mi wa, min kam mi somi la. Tata som. Ngam Allah Ceniiɗo fanna to a ɗon toro mo fuu, kanko bo o ɗon waɗane. Ngam to a waɗi du'a, a torake Allah Ceniiɗo, du'a wurtataako meere. Imma masiibo ɗon tiiti ma, Allah Ceniiɗo dunane masiibo man. Walla o jaabante huunde man, o sabbitina ɗum. O laara jotta kam to ɗum jaabanaama, ɗum walaa fa'ida be maaɗa. Walla bo Allah Ceniiɗo resane huunde man haa laahira to a maayi tawa mbarjaari man. Ko nde to a torake Allah Ceniiɗo kam wurtataako zéro kam. Wurtataako meere. Ko waɗi? Ngam tornde ɗo ɗum dewal. Toraago Allah Ceniiɗo, Allah mi yiɗi kaza ɗo, ba a ɗon juula, a ɗon suumo fotan kalkal, kanjum bo ɗum dewal. Yo nde ɗum dewal ɗo Allah Ceniiɗo sakkintaa ngal. Laaran e waɗane ngal, ngam dewe kam fuu Allah Ceniiɗo jaɓan ɗe, laara e waɗana ɗe ɓiɓɓe Adama. Yo kanjum a ɗon toro man ɗo bo, ko wangay jotta, ta laar mbi'a a somi, tata som. An ka Allah kam tora mo, o yiɗi toreego. Kanjum nde njuulata pat a wi'a, "Ihdina siratal mustaqim." Woodi diwanɗo aya man na? Na ɗum du'a bo. Allah am handitin min laawol ɓoocingol. Tum a toroto ngol non. A ɗon dow maagol, a walaa ɗon noy pat, an kam tum Allah wi tora ngol. Haa maaya a ɗon nder maagol. Yo kanjum du'ayeeje luttuɗe man ɗo bo, an kam lortin tona Allah Ceniiɗo. Hannde ɗum zaman masiibooji be fitinaaji, Allah Ceniiɗo to reeni ma masiibooji, a welay na? Na a weli. Ko huunde je ngiɗɗa man waray, Allah Ceniiɗo dunyani ma masiibooji, na suy. A weli. Nyawji, maayarle, fitinaaji, walaa ko en ngi'ata jotta haa zamanu no nguurdeten e muuɗum. Yo kanjum an kam ta a sujidi man ɗo, tata rammiɗiɗ haa du'a, du'ayeeje lattiiɗe kuuɓɗe man ɗo bo toroɗa Allah Ceniiɗo. Yo ta a sujidi dow terɗe jeɗɗi ɓaawo ɗon, ɓaŋtoɗa, njootoɗa hakkunde huunde ɗo man, hakkunde juule man, jootoɗa. E jooɗaago man haa hakkunde sujideeje ɗiɗi ɗo, jooɗaago man ɗon mari sifaaji jur, amma en ɗon limta sifa ngoota. To a jooɗake joonde man ɗo, tigga kosngal ma nyaamal, mballina kosngal ma nanal, njooɗoroɗa ngal. Ɗo wiyete joonde jooɗeteende hakkunde sujideeje ɗiɗi. E kayre bo njooɗotoɗa hakku julde marde darɗe, joole ɗiɗi bo, joonde man nden njooɗotoɗa. Bana masalan julde zuura ɗon mari joole ɗiɗi. Julde asiri ɗon mari joole ɗiɗi. Julde mangariba ɗon mari joole ɗiɗi. Julde esaa'i ɗon mari joole ɗiɗi. Yo haa joonde arande ɗo, bana njooɗotoɗa hakkunde sujideeje ɗo, joonde man nden njooɗotoɗa haa joole lattiiɗe, julde lattiinde marde joole ɗiɗi man bo. Yo to a jooɗa a sujidi, a ɓaŋtake, haa ndilla sujideere ɗiɗaɓre ɗo, a jooɗoto ndeƴƴita. Yo haa joonde man ɗisa kosngal ma nyaamal, feɗeli ma ɗo ɗiso dow lesdi, e kosngal ma nanal bo mballinaangal njooɗoroɗa dow maagal. Ɗo wiyete joonde lattiinde nde Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam ɗo jooɗo bayna sajdatayn. Joole goɗɗe bo ɗon, amma kenitoroɗen be nde ɗo. Ɓaawo ta jooɗake ɓaawo ɗon, ndilla kat bo sujideere, cujida ba aran go, mbi'a du'ayeeje ɗe mbiɗen go, toroɗa Allah Ceniiɗo to a mari haaje. Ɓaawo ɗon to ɗum julde marnde darɗe ɗiɗi ma, a jootake. Yo a jootake bo joonde nde njooɗotoɗa, to ɗum julde suba ɗo, joonde nde njooɗiɗa hakkunde sujideeje ɗiɗi go. Kosngal ma nanal mballina ɗum, njooɗoroɗa ɗum, e kosngal ma nyaamal bo tigga ɗum. E to julde marnde joole ɗiɗi, bana julde zuura, julde asiri, haa joonde cakaare kam banni njottoɗa, amma joonde ragareere, kosngal ngal njooɗotoɗa go nastinangal seɗɗa, foɓre ma ɗo mema lesdi. Ɗo joonde lattiinde ragareere man njooɗoɗa banni. Amma arande kam bana mbiɗen naane, hakkunde sujideeje ɗiɗi be joonde cakaare ɗo kam fuu a jooɗorto latti ɗum kosɗe ma. Yo to ɗum lattake ɗum joonde marnde darɗe ɗiɗi bana suba en ɗo ka a jooɗorto kosɗe ma man, a fooɗata latti ɗum kosngal ma man jooɗoroɗa latti ɗum foɓre ma. Yo to a jooɗake man, ko artata, janngata darnde ɗiɗaɓre man, jannga attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, attayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ɗo bo haa timmina attahiyatu. Yo attahiyatu bo wari feere feere, waran jeeɗiɗi walla jeetati haa defte men ɗo fuu ɗum ɗon. Lafazuuji man wari feere feere. Deydey lafazuwol je ngaɗɗa haa nder attahiyat man fuu, ɗum he'ete. Yo to a timmini attahiyat, haa darnde ɗiɗaɓre, ɗo kam ƴummoɗa kadi. Yo foti ta yiɗi bo ɓesda salatu dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo bo ngaɗa salatul ibrahimiya to wakkati ɗon. Yaake feere liman en feere ka timmina attahiyatu mon ma ɓoyma, o ƴummake dow. Yo to liman ƴummake ko a ɗon haa cakka attahiyatu man, ko no a timminay an kam tokka mo non. Kanko no eftante ɗum fuu, tokka liman man. Ta liman man ɗo dari an bo a ɗo jooɗi mbi'a kay na mi timminay attahiyatu man. Ɗo bo woodi hadisewol wari annabiijo, "Innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi." Liman ɗo waɗaama ngam haa o yakte. An kam yakta liman, a heɓan mbarjaari attahiyatu ma timmi timmay fu Allah jenda hokkete mbarjaari muɗum. Ɓaawo ɗon ngaɗen joonde lattinde nde jooɗiɗaa ɗo ɗum joonde ragarere. Yo ɓaawo ɗon ƴummoɗaa kad bo, ƴummotoɗaa be habbiraango, ɓaawo ɗon ɓaŋta juuɗe ma, fuu en mbolluɓe dow maajum. Yo to ɗum joonde ragarere, ɓaawo ta waɗi attahiyat, ɓesda salatu dow annabiijo. Bana joonde ɗiɗaɓre mbiɗen foti ngaɗa salatu dow annabiijo. Ta timmini salatu dow annabiijo sallallahu alaihi wasallam, moltoɗa Allah ceniɗo kuuje nayi. Azabu jahannam, azabul qabr, fitnatil masihi dajjal, wa min fitnatil mahya wal mamat. Ɗo ngaɗa. Ɓaawo waɗi attahiyat a timmini. Ɓaawo waɗi salatul ibrahimiya, ɗo ka joonde lattinde ragarere haa juule man fuu. Timmi. Ɓaawo ɗon moltoɗa kuuje nayi. Annabiijo lattake no ɗon no molto. O wi, "Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, wa min azabi jahannam, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihi ad-dajjal." Annabiijo ɗon molto kuuje ɗo. O molto fitina dajjal, en anndi dajjal bo tammi wargo ragare duniya be kayefiiji mum, be ɗume ɗume. O wi'a kanko no wiyete deweteeɗo, o tomnan ndiyam, o hokkan jawdi, o yeɗitinan mayɗo kaza. Annabiijo e molto ɗon fitina maako. Ngam to o wari mumini en fitinte be maako. Yimɓe tokkoto mo. Tokkiiɗo mo bo fuu annabiijo e halki. Mo tokkaaki mo on kisɗo, amma tokkiiɗo mo kam halki. Yo kanko man ɗo tum moltoɗaa mo, nde njuulata pat, annabiijo nde juulata fuu haa darnde ragarere o ɗon molto dajjal. Annabiijo nder ko moltoto haa darnde ragare o ɗon molto fitnatil mahya, fitina ngeendam, fitina gal jiha diina ma, fitineɗa, fitina gal jiha duniya man non, jarriboreɗa be nyaw, walla jarriboreɗa be talakaaku lattingu saattundu, walla jarriboreɗa huunde lattinde nde hakkilo ma wanyi, Allah ceniɗo jarribe be maare. Yo ɗo bo annabiijo e moltoɗa Allah ceniɗo fitnatul mahya. E non fitnatul mamat, fitina latti ɗum mayde, bi maana hallugo ragare haa mayde, ɗo bo ɓi Adamajo molto. O ɗon no ɓooci, o ɗon huwa boɗɗum, o wara maygo non ragare maako non, o wara o halla, o nasta gedde lattiɗe kalluɗe ɗo fitnat almamat. Ɓi Adamajo molto ɗum, annabiijo ɗon no molto ɗum. Annabiijo ɗon molto azabil qabr, yangada hawrire. En anndi to goɗɗo o maayi, annabiijo, imma rawdatun min riyadil janna, aw hufra min hufar anniran, hawrire man, imma ɗum saare nder saraaje aljanna, iga hawrire man keɓtata ɗum, walla bo a ɓi yiiteeje bo iga hawrire man keɓtata. Yo yangadaaji gonɗi her hawrire man bo annabiijo wi ɓi Adamajo julɗo molto ɗum. Yo kuuje nayi ɗo, kanje ngaɗaɗe ɓaawo to a waɗi attahiyat, moltoɗa ɗe. A waɗi salatu dow annabiijo sallallahu alaihi wasallam, moltoɗa kuuje lattiɗe nayi ɗo. Ɓaawo ɗo annabiijo, "Summa aktar min addu'a'i ma shi'ta." Annabiijo yara gare julde man ɗo. Haa ɗon bo toroɗa Allah ceniɗo ko marɗa haaje. Bana haa sujidere, torotoɗa go, haa ragare julde bo toroɗa Allah ceniɗo ko marɗa haaje. Yo julde man nde fuu nde toraago. Amma jotta warti yimɓe ngayliti ɗum. Warti wala ko toroto nder julde, to juuli to liman ɓaŋta e juuɗe o mbi'a, "Nda ɓe ngatta du'a." Du'a nder julde woni, yaasi julde wala du'a. Ɓaawo to julde timmi, wala kawten ngaɗen kaza, ga ɗo kam wala. To goɗɗo on ɗon waɗa ɗum bo wala dalila o waddante. Haa hadiseji ngari dow maajum wala. Ɓura waɗan ɗum, o tawi ɓe ɗon ngaɗa ɗum haa wuro walla maama maako en ka juulurɗe on ko ɗe ƴummi banni, amma ɗum wala haa sunna annabiijo. Ko woni ko pinɗa haa annabiijo kam nder julde man nden, ɗuɗɗin du'a. To a silmini ka a jaɓɓotiri be du'a kam. To a silmini. Kadi a ɗo ɓadi Allah ceniɗo, a ɗo sujidi, a toraaki Allah ɗon suyi haa cilmina, mbi'a gaɗen na ɗumen ka tum ɓaawo silmingo. Silmingo bo askarji man ɗon je gaɗata. Ɓaawo to a silmini, gaɗa astagfirullah, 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 Allahumma anta salam, gaɗa subhanallah capanɗe, ɗon gaɗata ɓaawo silmingo. Amma on cilmini, on timmi, on ɓaawo ɗo gaɗen qul huwa kaza, gaɗeni, ɗo kam fuu ɗum bid'aaji. Fernaɗi ɓaawo maygo annabiijo, sallallahu alayhi wa sallam. E waɗanɓe ɗum man bo wala hadisol ɓe ngaddante kam. Ɓe mbiya, "Ɗum kan na min pin min tawi ɗum haanay ga maama amin." La, ɗo kam fuu ɗum wala, ɗum fillaka. Du'a kam pat an kam waɗ nder julde ton. Ɓaawo to a timmini julde kam ngaɗa askarji, gaɗi ha annabiijo sallam. Yo ɓaawo to a silmini, silmingo bo to a waɗi a timmini du'ayeje ɗe askarji ɗi mbiɗen ɗo, silmina, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah." Si julde ma timmi. Ko timmini nde bo silmingo. Annabiijo wi julde ɗo tahrimuha at-takbir. Harmingo kala hunde fu habbirgo. Ta waɗi Allahu Akbar, a ñaamata, a yarata, a wolwata, a yeccitittako, ɗo wiyete a habbiri. Waɗo annabiijo wi, "Wa tahliluha at-taslim." To ha dakta a wurtake julde man, a ñaaman, a yaran, a wolwan bo ɓaawo to a waɗi, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Yo aɗo wurtoro julde be silmingo, aɗon nastira julde bo be habbirgo Allahu Akbar. Yo ɗo wiyete to a juuli banni, a juuli ba annabiijo wi, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Juule bana en ngiyay annabiijo kam mara o accan ɗo en hadiseji be defteji ɗon. No annabiijo juldina ɗon ha defte men ɗo pat. Ɗon ha Sahih Bukhari, ɗon ha Muslim, ɗon ha Abu Dawud, ɗon ha Tirmizi, ɗon ha defte men ha ɗo Akhdari, Ashmawi, pat no annabiijo juldi ɗon ha maaje. Ɓura ɓe ɗo peti ɗum ma. Farillaaji julde, sunnaaji julde, giɗaaɗi julde, bonnooji julde, kaza, kaza, pat ɗon. Yo ɗo ɗi fuu ko ɓe waɗi ɓe ngaddata ɗi ɗon ngam haa ɓe pooɗe an julɗo, war julno annabiijo juldi. Na no pinɗa tawɗa on ɗon juula wiyete julgo. Naam, to a tawi ɓe ɗon juula boɗɗum ɗo kam boɗɗum. Amma to a tawi rukuyeere timmiditta, sujudeere timmiditta, no an kam mbiɗa kanjum pinɗa tawɗa ɗo kam na kayre annabiijo sallallahu alaihi wa sallama juuli. Nde annabiijo juuli ka ɗo windi ha defte. Iga habbiraango haa cilmina, noy ngarata ɗum? Ɗo ka ɗo windi. Du'ayeeje nde ngatta nder julde on, pat ɗo windi. Moodiɓɓe gaɗɓe baabunji man, ɓe gaɗɓe defte spécial non dow julgo. An kam pat ɗum ɗon heewi. En ngetti Allah ceniiɗo dow maajum, kala giɗɗo no julda fuu, heɓan no julda. Yo ɗo ta waɗi banni julde ma man, nde timmi. To a silmini, a wurtotiri be maare. Yo derraaɓe, en ɗon tiiti lewru lattiindu teddundu, kayru wiyete lewru suumaye. Jotta ka en ɗon haa lattiindu wayrordu suumaye ndu mbiyeten wayrordu suumaye. Kayru on ɗo ndu ɗo teddi. Kayru on bo woodi dewe. Annabiijo ɗon rewa Allah ceniiɗo jur nder maaru, sakko ma suumaago. Annabiijo ɗo suumo jur nder maaru, lewru lattiindu wayrordu suumaye ɗo. Ko waɗi o suumoto man bo, annabiijo wi, "Shahrun yaghfulu fihi nnas." Yimɓe ɗon ngoyti ndu. Jotta en pat en kontata ndu sam, wala ko yaali en be maaru. En ɗon eewa suumaye. Ba mbiɗen go. Moy pat jotta ɗo suumaye non numata. Suumaye bo ɗume? Suumaye ɓadake. No taskortomi, no ɓikkon koltirta, no kaza, no keɓranmi ni, biriiji caɗi, haa non yimɓe mbiyata no. Hikka kam noy? Yo ɗo, kandu annabiijo kañum kam wi suumo nder wayrordu suumaye ɗo, ngam yimɓe ɗon ngoyti kañum kam. To ndu wari ɗo fuu suumaye eewata. Annabiijo mi ɗon suumo her maaru banni. Kanjum waɗi suumotomi her maaru. E ko waɗi suumotomi her maaru bo annabiijo wi, "Wa yurfa'u fihi al-a'mal." Allah ceniiɗo ɗo ɓaŋta kuuɗe ɓiɓɓe Aadama en. Ɓaawo annabiijo wi, "Wa uridu an yurfa amali wa ana sa'im." Mi yiɗi kuuɗe am ɓaŋte, miɗo suumi. Nder ko Allah ceniiɗo ɓaŋtata nder lewru man, nde ɗon ɓaŋta, ɓaŋta kuuɗe ɗo, mi yiɗi kuuɗe nder ɓaŋteteeɗe kuuɗe am ɗo, nder ko njoɓnimi haa nder njooɓaari kuuɗe am ɗo, miɗo suumi. Ɗo nder lewru man foti cuumora deydey. Non mbaawɗa fuu, ko ngam ndu wari ragare bo, a suumoto, wala muskila. Latti ɗum lewru wayrordu suuma. Yo a ɗuɗɗinan dewe bo. Moodiɓɓe mbi ko waɗi ɗuɗɗinta dewe nder maaru ɗo, ngam haa taskanoɗa suumaye. En anndi suumaye to wari, a ɗonno rewano iga wayrordu suumaye man, a cuuminoɗo, a ɗon naafa suumaye man hoyante bana Ibnu Rajab wi. Amma to wala ko ko ngaɗannoɗa, a ɗo jooɗi ni non, suumaye man wari ɗo warta a lattoto a ɗaayɗo. A waawata ƴummanaago dewe kuweteeɗe nder suumaye man. Yo kanjum wayrordu suumaye man, ɓii Aadamaajo suumoto her maaru, foti ɗuɗɗina janngugo Qur'an bana Anas wi, sahaabu en annabiijo lattake no ɗon no ɓesda dewe muɗum haa lewru lattiiɗu wayrordu suumaye. To a taskanto suumaye man banni. Nder ko taskantoɗa suumaye man, tuubu. E takan lewru teddundu ɗo wara. Lewru ndu zunubaaji kefete ɗon her ma ɗo wara. Lewru ndu kulol Allah wangata haa yimɓe ɗon wara. Mo warata juulurde fuu to suumaye wari ngiya ɗon wara. Juulurde sasɓuuji ɗiɗi no to suumaye waɗi ngiya heewa. Alkaweeje ɗume ɗum. Yimɓeeji ɗon arotira dow kuuɗe hayru. Ɗo hayru. Yo ndu ɗo wara banni ɗo tuuba. Allah ceniiɗo, "Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun." He onon julɓe, tuube, ngartane Allah. Ko wiyete tuubu bo, ɗum soƴƴitaago wartana Allah to woodi kuuɗe lattiiɗe kalluɗe, ɗe kuwannoɗa accaaɗe. Be sarɗiiji tuubu timmidi ɗiɗi laadari limtani en, annadamu ala ma fata wa kaza, sarɗiiji man tati. Wala yauda ilayha, wala yatalabbasa biha, wa yatruka al ma'siyata in kana mutalabbisan biha. Yo ɗo sarɗiiji man. Tuuba ngarta, ngam ko moye anndi gedde ɗe huwata, na sey to yimɓe mbiima anni, dartoɗa hoore ma, ndaara ko kuwata kuuɗe lattiiɗe kalluɗe. Nder kalluɗum hooreejum ɗum ndaayotoɗa shirkuuji to a ɗon lobbotiri be muɗum. To woodi cuurne cuurne ngaɗata, mbi'a kanje ɗen nafete, dokkete sa'a, ndaayoɗa, ngam ɗum shirku. Suumaye ɓadake. Rew Allah tan, fa salli li rabbika wanhar. Allah tan tiitotoɗa ndewa. To woodi gaade walla ɓile ɓile haa ɓanndu ma, layaaji walla ɗume, timmindir be maajum to suumaye ɓadake. Ta suumaye wara nasta a ɗon haɓɓotiri be shirkuuji. Ɗum dagataako. Annabiijo wi, "Man allaqa tamimatan faqad ashrak." Ko moye ɓili layaaru haa ɓanndu mum ngam haa ndu fooɗa nafuuda walla ngam haa ndu donya torra, annabiijo wi o waɗi shirku. Yo ɗo iga suumaye siwa liberu ɗum, an kam feɗa Allah ceniiɗo. Nastu nder konngol Allah ceniiɗo, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Kuje on pat liberuɗe. Tuuga dow Allah. Ta a toroto, tora Allah. Daaya ɗereeji winde, haɓɓe, waɗa kaza, wi'a ɗum nafan. Wala ko ɗum nafata. Ɗum taga ɗum. An kam wakkalna dow tagoowo. Wala ko ɗum nafata. Yimɓe ɗon mallum'en ɗon mbi'a ɗo nafanni ɗon. Amma fuu ɗum dagataako, ɗum wala haa shari'a. Wala hadisol gootol wari annabiijo ɓili layaaru. Wala hadisol gootol wari sahaabu'en ɓili layaaji. Ɗi ɓe ngaddata man wala hadiseeji pewanaaɗi sahaabu'en annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. An julɗo, feɗ ɓernde ma be Allah ceniiɗo, wala ko ko waɗete. Kanjum annabiijo wassoto derke'en man iga ɓe famarɓe ɗo feɗa ɓe be Allah. O ɗon be Mu'az pamara non, o wi'ata ɗum, "Idha sa'alta fas'alillah. Wa idha sta'anta fasta'in billah." Ɓaawo ɗo wi mo, "Wa'lam anna al umma law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak." O wi ta roka, roka Allah. To a yiɗi torto, yiɗi tora Allah. To yimɓe fuu kawti haa torre, ɓe torratama, sey to Allah ceniiɗo ɓe torrete. E to ɓe fuu ɓe kawti haa ɓe nafe bo, ɓe nafatama, sey to Allah ceniiɗo wi ɓe nafete. Rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf. Yo kuuje ko laarani haala tawhiidi, kuuje kaɓɓe nder ɓernde, suumaye ɓadake ɗo. To woodi shirkuuji ngaɗata, shirkuuji mawɗi walla shirkuuji pamari pat, liberuɗi. Sotta dow maaji. Ngam to ɗi ɗon be ma a ɗo waɗi ɗi, ko a ɗo suumo suumaye ma man, wala ko nde nafata. Ngam ko waɗi nga a dimbi, a sooyi ruknuwol aranol nder ruknuuji diina, kanjum wiyete laɓɓingo tawhid. Ɓaawo to a laɓɓini tawhidi ma, itti ɓile ɓile ma, acci kuujeji man, a sakkini, ɓaawo ɗon ndaara bid'aaji bo, to a ɗon tokki libera ɗum, acca ɗum. To woodi naafe ɗe ngaɗannoɗa annabiijo waɗay, daaya ɗe. To woodi tasbooje ɗe tasbannoɗa annabiijo waɗay, daaya ɗe. Ko waɗi? Ngam lewru teddundu wari jotta kam haa ndewra Allah ceniiɗo bana no annabiijo sallallahu alayhi wa sallama wi. Timmindira kanjum bo be maajum. Ɗo arta tuuba her Allah ceniiɗo. Acca shirkuuji, bid'aaji bo, ta ɗon lobbotiri be muɗum, a ɗon nder bid'a ko kaye, kanka bo accaka. Ngam ta ɗon nder bid'a, a ɗo bo a yibbini ruknol ɗiɗaɓol nder ruknuuji diina, kanjum wiyete Muhammadun Rasulullah. Nane ma diina man ɗon maha dow kuuje ɗiɗi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah ma sakkina kala shirkuuji kam fuu. Muhammadun Rasulullah bo kala bid'aaji bo fuu tokkoɗa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Suumaye ɓadake, ɗum fuu libera ɗum, laɓɓina ɓernde ma, ndewa Allah ceniiɗo, e non bo tokkoɗa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. E non bo ɓaawo ɗon gedde luttuɗe. To woodi a yaranno mbal, acca. A nyo'anno, acca. A njeenanno, acca. Tuuba, ngartana Allah ceniiɗo. A fewanno, acca. A nyaamanno ndiyam je riba, acca. Yo ɗo bo wara haa martaba lattiiga tataɓa. Fuu acca ɗum. Artira shirkuuji, tokkitira bid'aaji, tokkitira gedde lattiiɗe ɗe ɓiɓɓe Aadama en mba'ititto. Yo kanjum man bo, acca ɗum. Allah ceniiɗo wi, "Tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu." E onon muumini'en, tuube, ngartane Allah ceniiɗo tuubu lattiingu laaɓngu. E nde wakkati tuubu man bo ɓurata himmiɗinaago ba wakkatiyel ngel ngonɗen jotta ɗo, ngam en ɗo tiito lewru lattiindu teddindu, tuuba, ngartana Allah ceniiɗo kala gedde man fuu. Laaɓa her maaje, ngam to lewru man wari ɗo tawa a ɗon seni, a ɗon laaɓi, warta a ɗon mari nasaɗa dow dewe dewal ngal Allah ceniiɗo umri fuu, ngal hoyante. Ɓaawo to a tuubi, ɓaawo ɗon moodiɓɓe mbi, ekkitoɗa kiitaaji suumaye bo, ƴama ɗum derɗam julɗo. Taa to suumaye ɗo wara, wala ko anndanɗa suumaye ko ɗume. Kiitaaji man ƴama. Ko wonnata suumaye, ko sahinta suumaye, to a waɗi ni suumaye ma waɗan kaza, to a waɗi ɗo bo kaɓa ekkitoɗa ɗum. Ƴama mallum'en moodiɓɓe ɗon. Kala gure man fuu, haa njaaɗa wuro fuu, a tawan mallumjo pintuɗo ɗon. Kuuje lattiiɗe gaayeeje, gaayeeje ɗo kam fuu a tawan mallumjo man anndi ɗe. Njaha haa maako mbi'a, "Moodibbo, suumaye ɓadake, usen ɗume wiyete ruknuuji suumaye?" Ba julde naane mbiɗen ɗo mari ruknuuji be farillaaji. Suumaye bo ƴama, "Ɗume? Useni ɗume wonnata suumaye? Ɗume ni suumaye am ɗo, to mi suumake mi heɓa mbarjaari julɗo, kuuɗe ɗe kuwanmi?" Moodibbo man wiyete, "Ɗuɗɗin kaza, ɗuɗɗin kaza, ɗuɗɗin sadaka, ɗuɗɗin kaza, ɗuɗɗin janngugo Qur'an, ɗuɗɗin naafilaaje ni." O wiyete kuuɗe ɗe lattiiɗe ɗuɗɗinta nder suumaye man. Yo ɗo bo ɓii Adamaajo julɗo sey ekkito ɗum, sey annda ɗum. Na suumaye ɗon nastano an ka a ɗon maɗiti non, a ɗon nasta nder suumaye. Yaake feere, huunde feere wonnan suumaye ma, a ɗon jooɗi furta gite a annda ɗum. Alhaali bo suumaye ma wala. Kanjum bo sey ƴama. Ngam woodi yoga gedde feere, a nyaamay, a yaray, amma annabiijo a ɗon waɗa ɗe ɗo yaake feere a wurtoto nder suumaye ma sul. Annabiijo ko moye suumaye mum haɗay ɗum fewre be seedaago fewre, wala riba haa suumaye maako on, sey ɗonka be weelo. Ya ɗo suumi a ɗon yoofa pewe, suumaye man nafata. Wala a ɗo suumi a ɗo waɗa nganyaandi, suumaye man mbarjaari wala. Amma a suumi kam, amma na mbarjaari wala. Jotta jahangal cookum non, ngal wala fayida, a yahan na? Jotta goɗɗo hooca mobile non, dilli Marwa, yaha ɗo taaro, ɗo taaro warta non, mi yahno mi taari mi warti. O yahan meere non na? Yo non suumaye man bo, o wuli nebbam maako, o wuli ɗume wakkati maako, o ni, ni, ni. Yo non suumaye man bo, ko waɗi suumotoɗa ɗo? Ngam haa keɓa mbarjaari. Allah ceniiɗo, "Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Tattaqun man ɗo ngam haa keɓa mbarjaari kisa yangada. Amma a suumake a wurtake nil. Ɗo bo goɗɗo sey ƴama. Yo ɗum heɓtataako bo sina be ƴamgo. Bana mbiɗen fukaraaɓe ɗon haa wuro toy fu a tawan mallum'en man ɗon, alhamdulillah. Haa ɗo nda Mal Buuba ɗon, nda Mal Fariku ɗon, ɓe fuu moodiɓɓe man ɓe ɗon. Kala mas'ala ka ngiɗɗa fuu, ta ƴami ɓe, ɓe pistante. Yo ɗum ɗo bo ɓii Adamaajo julɗo sey himmiɗinoro be maajum. Na suumaye ɗo wara non kanko o nasta nder suumaye non yaake feere huunde fistoore suumaye o waɗɗito nde, suumaye maako wara wonno. E ɗon kadi bo nder ko ɓii Adamaajo yaawata, suumaye ɓadake banni, to woodi joɓe ngoni dow ma njoɓa law law, tata sabbitin. Yaake feere haa lewru man senda banni non goɗɗo suumaye rowani mi yarino fuu noy ngaɗanmi? Ɗo haanay. Sey ƴama, sey njoɓaaɗe. Joɓaaɗe. Joɓe kam ma boɗɗum kam, to suumaye timmini, joɓa law law. Allah ceniiɗo, "Fastabiqu alkhayrat wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum." O, ko konnguɗi ɗon, Aisha ɗon yoɓa suumaye muɗum haa wayrordu suumaye noy. Na'am, yo jotta to wakkati on waɗi bani, kanjum wiyete dernier virage. Wakkatiyel lattingel ragareyel haa joɓe. To woodi joɓe ngoni dow ma, ta mbi'a naange fuɗɗi kadi bo sey ɓaawo suumaye tema ɗum feewan, sey njoɓa non. Bana to suumaye wari a suumoto non ɗo joɓe man bo timmindira be maaje. Yo ɗo bo nder ko jaɓɓortoɗa suumaye man. Yo kadi bo nder ko jaɓɓortoɗa suumaye man yettugo Allah ceniiɗo. Ngetta Allah ceniiɗo hewtini ma lewru suumaye. A tawan ɗuɗɗum rowani nder derɗiraaɓe men banni wakkati en ɗo ɓe ɗon, amma ɓaawo suumaye walla kaza Allah ceniiɗo fondi ɓe mayna. Na jurna. Ta joɗake a numi. A tawan yimɓe woɓɓe feere rowani on cuumodino, on cumto ɗotto ma. Tawa je taw dilli laahira. Amma annda ɗum filti kat bo a ɗon. Ɗo labudda an tashkura Allah azza wa jalla ala hadhihi ni'ma. To moƴƴere nde ɗo ngetta Allah am mi yetti ma. Balɗe am pooɗake haa lewru man wari, tawi yam kat bo Allah am foondan mi suumo ndu be jam ko ɗume. Yo ɗo ngettira Allah ceniiɗo. Yettugo man bo na be hunduko non, ngetta mo be terɗe ma. E no keɓtirta ɗo yetta mo be terɗe ma man be tuubgo go. A tuubi a wartani mo. A soƴƴitake a wartani mo. A yankinanake mo. A ƴami ko laarani haala suumaye. Ɗo wiyete a yetti Allah ceniiɗo hewtini ma suumaye man. Ɗo bo nder latti ɗum huunde huweteende yeeso suumaye man wara yettugo Allah ceniiɗo. En anndi annabo en fuu lattake no ɗum no ngetta Allah ceniiɗo haa moƴƴe ɗe Allah ceniiɗo waɗana ɓe, waɗanta ɓe. Allah ceniiɗo maŋti annabi Nuh alayhi salam wi, "Innahu kana abdan shakura." Ɗum goɗɗo gettoowo. Annabiijo men bo kanko on wiyete Imamu Shakirin. Mawɗo yettooɓe pat Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanjum wiyete mawɗo maɓɓe. En anndi o ɗon naafa jemma, kosɗe maako ɓuuti, Aisha wi mo siwta le. Allah yaafaaki ma zunubaaji ma, ko arti be ko warata fuu na. Noy Annabiijo jaabi Aisha wi, "Afala akunu abdan shakuran?" Mi lattataako maccuɗo gettoowo na? O hokki yam nelal, o suɓi yam, o ɓurni yam dow annabo'en, o noy noy, sey mi yetta mo. Wi'an bo Allah cenɗo yottini ma suumaye, a jamo, a jaalirɗo, ani sey ngetta Allah ceniɗo. Yo yettugo Allah cenɗo bo ɗum huunde mawnde. To suumaye man ɓadake banni, ɓaawo to a yetti mo, a anndi kuuje man banni, yo ɗo kam to Allah cenɗo muuyi a suumoto suumayeeje man ɗe marata collaaje dow maaje, to a tokkake deydey moodiɓɓe mbi deydey no ɓii Aadamaajo jaɓɓorto. Suumaye man, suumaye bo ɗum lewru lattiindu teddundu, ndu ɗon nder ruknuuji silaama joyi. Allah cenɗo parliɗinɗo suumaye man dow ummaatooje caaliiɗe pat ɗon no cuumono ko ngam suumaago man nanday be je men. Wi enen bo Allah cenɗo wari farliɗini suumaye man, waɗi suumaye man ɗo ɗum ruknol nder ruknuuji silaama. Yo sey ayna ɓiɓɓe gal jiha suumaago man bo, to ɓinngel yottake suumaago, umra ɗum suumo. Yaake feere a tawan ɓinngel yottake suumaago non, ɓe ɗon ndaara ɗum ni non. Ana o pamaro, ana o siwa, la, to waɗi duuɓi 15 ni suumaye kam nanngi mo. Yo sey kakkilana ɓikkon man bo, ɗum ɓiɓɓe rewɓe, ɗum ɓiɓɓe worɓe fuu, suumaye man nanngi ɓe, sey maatotiron be maɓɓe. Ta an kam ngam enɗam a enɗuɗo, ana naange siwta, naange minin ma min ɗon njara bone, la. To o nyuufake kam, to waɗi duuɓi 15 kam, kanko on bo suumaye on wajibake dow maako, sey to lattake o nyawɗo walla o ɗon her jahangal, ɗo kam suumaye on ɓaŋtete dow maako. Allah ceni, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyam ukhar." Yo kanjum man bo sey yimɓe pintana dow maajum. E non kadi bo pintana gal jiha rewɓe wonɓe gal saare bo, kamɓe man bo to lattake al'aada maɓɓe warti ɓe cuumataako. To al'aada man dilli bo o suumo. Yo ɗo bo kanjum bo o ƴamƴamna debbo man, ɓe ngewtida dow maajum, o humpito ɗum dow maajum. Ngam naane ma nder ko haɗata suumaye man ni wurtaago lattiiɗum ƴiiƴam hayla walla ƴiiƴam ɓesngu to ɗo wurto haa debbo bo suumataako. Yo ɗum bo fuu ɓii Aadamaajo juulɗo maatotira be kore mum be maajum ngam haa heɓa suumaye muuɗum laaɓa. Yo suumaye man bana mbiɗen ɗum lewru teddundu, lewru toroɗa ɗuɗɗin toraago Allah ceniiɗo her maaru. Sakko ma to a wari a ɗo sumto. Annabiijo to a ɗon sumto, to a torake Allah ceniiɗo, du'a ma man lortataake. Annabiijo inna lissa'imi inda fitrihi da'watun la turaddu. Annabiijo cuumiiɗo wakkati sumtoto du'a maako lortataake. To a wari a cumtoɗa, naange ɓadake mutgo, a ɗo jooɗi, a ɗo taskano sumtaago, tora Allah cenɗo ko marɗa haaje fuu, Allah cenɗo jaabante. Ngam haa nokkuure man a nyallidi be dewal, dewal teddungal, a wari haa timmina dewal man timmindiraangal be toraago Allah cenɗo. Yo ɗo ta yimɓe ngoyta ɗum. Yo du'ayeeje sumtaago man bo, zahaba zama'u wabtallatil uruq wa sabata al ajru, inchallah. Yimɓe kabda ekkito du'ayeeje gaɗeteeɗe wakkati sumtaago man. E sumtoro bo be ko haani, masalan, artira dibinooje kecce, amma haa men ɗo ɗe ngalaa, dibinooje men ɗe marɗen joorɗe ɗo ni, yimɓe cumtorto be maaje. E to ɗum walaa bo, njara ndiyam man bo, kanjum bo ɗum he'an. Ngam woodi hadiisu Anas, annabiijo lattake no ɗon no sumtoro be kecce, to o heɓaay bo joorɗe, to o heɓaay bo o wurɓo ndiyam. Ɗo bo fuu a sumtorto be maajum. An kam goɗɗo haɓani heɓta kiitaaji man deydey tokkoro bano annabiijo sallallahu alaihi wa sallam suumori. Onon gal jiha bayraaje bo ayna wakkati man, na ɗum nyaama nyaama non haa bulol seeka fuu o ayna. Nde annabiijo wari hadiiseeji jur hakkunde nawmingo be wayraago maako 50 aya. Ɗo ko fuu ɓii Aadamaajo ekkito ɗum, gal jiha ko laarani haala suumaye man. Yo ɗo wiyete luttuɗum ko laarani haala kiitaaji suumaye man bo en anndi moodiɓɓe ɗon foti loro ɗon her maɓɓe. Ɗo wiyete dammuɗum deydey ko ngiɗɗen finditingo yimɓe dow maajum, dow ko laarani haala suumaye. Allah cenɗo foondu en. Allah cenɗo hewtin en suumaye man. Yo Allah cenɗo waɗan en bo en tiiɗɓe haa lewru suumaye man. En ngetti Imam Buuba e Imam Fariku, ɓe fuu ɓe ɗon duŋani yam tum mi wara her ɗo, en artiri lawan bo en ngetti ɗum dow maajum. Allah cenɗo foondu en hawtuɓe fuu her mbarjaari ma. Allah cenɗo jo'in lesdi men jam. Allah cenɗo hisnu en fitinaaji. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Naam. Nane a wolwanino haala du'a ko ɓaawo julde. Naam. Yo du'a man, min ngiɗno famtina min farqu hakkunde du'a o mas'ala e du'a o ibada. E du'a o ibada man kam no kayfiya man. Man no ɓesdana min famtinde. O yiɗi teetinana en seeɗa dow noone du'a. En anndi noone du'a ɗon ɗiɗi. Du'a'ul mas'ala be du'a'ul ibada. Bana modibbo sappi yiɗi mi fistana en ɗum seeɗa. Du'a'ul ibada ɗo, dewe ɗe ngatten ɗo fuu modiɓɓe mbi ɗum du'a. Jotta ɗo suumo ɗo ɗume ngiɗɗa? Haa keɓa aljanna, haa kisa yiite. Na kanjum sumnete na? Aɗo juula, ɗume marɗa haaje? Na ɗiɗi man? Haa Allah cenɗo hisna yiite hokke aljanna. Ɗo wiyete du'a'ul ibada. Kala dewe ɗe ngatta ɗo fuu, kuuje ɗiɗi ɗo giɗɗa haa Allah cenɗo be maaje. Goɗɗo itti ceede on gulle jaw dilli hijju. Hijji, ɗume o yiɗi? Ta Allah cenɗo nangira mo be o hijjay, hokka mo mbar jaari. O hijji man. Na kanjum nufa e maako na? Kanjum mallum en mbiyata jalbu bey dafudu. Aɗo juula man ɗo, na ɗum ɗon hawti ɗum ɗiɗo jum fuu. Jalbu ma jalbul ajri. Wiya Allah ceniɗo hokke mbar jaari. Dafu bo daf'ul azab. Allah ceniɗo duñane yangada. Kanjum kuwata dewe man fuu, iga julgo ma, suumago ma, hijju ma. Yo ɗo wiyete, ɓe mbi du'a'ul ibada. Kala dewe ɗe ngatta ɗo fuu, bana aɗon waɗa du'a, aɗo toro Allah. Ngam nane ma gaɗo du'a man kuuje ɗiɗi tan o mari haaje, walla haa kisa, walla haa keɓa, walla du'a wurtoto haa kuuje ɗiɗi ɗo. Na wurtatako? Yo ɗo ka walake, du'a'ul ibada. E woodi du'a'ul mas'ala bo ɗo kam, rookaago Allah ceniɗo hunde lattinde heeroraade toroɗa Allah ceniɗo. Ɗo bo du'a'ul mas'ala, du'a je rookaago Allah. Jotta foti njooɗo, Allah hokkam kaza, hokka, ɓe mbiya oɗo, oɗo toro Allah ceniɗo, du'a'ul mas'ala. Oɗo toro Allah ceniɗo. Yo ɗiɗor jum fuu ɗum du'a kam. Amma ɗo du'a aɗon rewra Allah ceniɗo be maajum, yo ɗo bo du'a man aɗon rookoro Allah ceniɗo hunde heerorinde. Iman Allah ceniɗo imma hokkende, walla bo duñane masibo yiɗi waɗ. Jotta ɓe nangete, ɓe ɗo ɗaɓɓite wuro fuu, na toroto Allah ceniɗo. Yo ɗo du'a'ul mas'ala, o duñane masibo man. Walla nyawɗo ɓilli ma, toroto Allah ceniɗo, o duñane masibo man. Walla a heɓay ko ñaama, Allah ceniɗo fooɗane, waddane ko ñaamata man. Fuu maana on gootel. Du'a'ul mas'ala ma toraago Allah ceniɗo hunde heerorude. Du'a'ul ibada bo rewgo dewe man fuu kanje man bo. Ɗum ɗo wi'e, ngam ɗum fuu haaje man gootel, ngam haa keɓa be haa kisa ɗon saawi nder maajum. Yo du'ayeeje man bo sey ɗum feecine boɗɗum, yimɓe njanga defte man boɗɗum, ndaara haa annabiijo waɗi du'a, ngaɗa du'a. Haa annabiijo waɗay du'a bo, ko a waɗay wala muskila her maajum. Jotta to a waɗi a nasta ɓaawo suudu, na du'a ɗon na walla wala? A ɓamtan juuɗe na? A? Nde kam ɓamtu le a ɗon bo. A ɓamtata juuɗe? Tan mbi, "Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith." A waɗi du'a na a waɗay? Ta ɗo wurto saare na du'a ɗon na, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa." A ɓamtan juuɗe na? Ta ɗo nasta julurde du'a ɗon na wala? A? A ɓamtan juuɗe na? Yo ɓamtugo juuɗe hawta ɗum fu sey to dalila wari dow maajum. Hunde to wala dalila huugo ɗum wala ko nafata ha diina meɗen. Ɗum kala hunde julɗo bo, to a wi a julɗo, a wi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kam, a tefan annabijo ko waɗi ha hunde kam. Walla na non? Noy annabijo waari ɗum? Annabijo meeɗay juula non, o timmini ɓaawo ɗon, o waylito dow saabo, "Yalla ngaɗen du'a." Woodi hadisol wari dow man na? Wala mallumjo wiyete hadis wari dow man. Annabijo tiiti sahaabo en ni, wi, "Kay, hannde kay en juuli zuura ɗo, useni, ngaɗen qul huwa 10 10 walla ɓe jiido jeɗɗi jeɗɗi, useni, ngaɗen." Ɗum wala. Annabijo to juuli waɗa askarji ɗo suy, timmi. Yawma yaake feere tawa ɗum ɗo waɗa hooloore ha juulurɗe. Ɓe mbiya, "Wayne na jaɓata, wayne na jaɓata." Mo jaɓata ɗo kanko woni dow sunna annabijo sallallahu alayhi. Feere ha ɗum wadda hooloore wondiinde hakkunde yimɓe, mbiya ɓe ittan liman haala du'a. Fu so inde timgo. Defte man ha toye fu ɗum ɗo waɗa harakare. Nder gure, yaasi wurooji, ha toye fu to anndal famɗi kam, a tan ɗum ɗo harakare. Amma hunde fu to on luuri her maare ɗo, Allah ceno, "Farudduhu ilallahi wa rasul." Lore ha deftere Allah ceno be ha sunna annabijo, on tawan solution, on tawan ɗum na walla on tawata ɗum? To on taway ɗum, a fofti be maajum. To a tawi ɗum bo, a waɗi. Mi wiyete dammuɗum deydey ko mbolde. To wala ƴamol ko laarani haala suumaye na? Ƴami ko laarani haala suumaye walla haala julde. Ta goɗɗo semta to waɗi ko saklata ɗum ha julde on to ɗume ƴama. Wala na? Gal ɓaawo to. Naam. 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 Ɗo na fistugo siiri kam ɗo warda laabi ɗiɗi sariya waɗi. Woɗi laabi dagiiɗi be laabi ɗi dadaaki. Fistugo siiri be siiri dagataako. Siiri meme njaha haa ciirowo haa fistane siiri man ɗo kam ɗum dagataako. E fistugo siiri be ayatul qur'aniya be ahadithun nabawiya ɗo bo jaiz. Annabiijo siiraaka na? Ɗume o fistiri man? Na sey tefra. Ɗume Jibril wari janngini mo, o fistiri siiri man? Qul huwa, Falaqi, Naasi. Annabiijo ɗon no moltono be kuuje feere. Ɓaawo ɗo wari hadiso nan, nde ɗe ɗo njippi ɗo annabiijo acci kuuje man pat ɗon huuda be ɗe ɗo gal jiha fistugo siiri. Yo enen ko waɗi siiri man fistataako ɗo, yaqin wala. A janngan Qul huwa, Falaqi, Naasi ko maral 100 ɗum fistataako. Ko waɗi? Ngam naane ma a nuɗɗinay ɗum. Yimɓe ngiɗi gal lele lele. Ngiɗa cirje annabiijo waddi ɗo. Jotta masalan goɗɗo warete ƴame wiya, "Wallahi min kam mi yiɗi fitina ɗuuɗi be muskilaaji no mi yiɗi moltoraago Allah Ceniiɗo. Ɗume ngaɗanmi?" Mbiya mo moltora Allah Ceniiɗo be Ayatal Kursi. Mbiya o fertataako. Walla naa non? Ayatal Kursi no yimɓe fuu anndi ngol way ni, ni, ni. Annabiijo bo wi, to kala nde njuulɗa fuu, ta ɗon lismi Ayatal Kursi, annabiijo wi, "Lam yamna'hu min dukhulil janna illa al maut." Wala ko haɗete nastugo aljanna sey mayde tan. Ta ɗon lismi Ayatal Kursi kala nde njuulɗa fuu, annabiijo wi. Jama tawa yimɓe famɗina ngol. Walla Qul huwa, Falaqi, Naasi ɗo mbiya mo, o famɗina ɗum. Ko waɗi? Ngam yaqin. E to noy? Ha noy siiri nangi ma na o? Kay, ɗo kam sey Qul huwa 10,000. Hannde 1000, janngo 1000, haa asaweere 7,000. O ka tawa o ɗo dari jemma, o ɗo yara bone maako. Hay bo ɗum wala. Walla sey jannga kaza haa darnde fuu. Yo ɗo kadi ngam hakkilooji nangi bid'aaji ko arti, ɗum juuti haa nder hakkilo. Si warti je laɓɗum ɗo, naane bo to a jogake bid'a ɗo warta laɓɗum kam nastata law. Goɗɗo ɗo jogi faux billet ɗo yiɗi ceede laɓɗe na? O wowi waɗgo faux billet, o ɗo waɗa haaje, o yiɗi haaje ceede laɓɗe na? Na sey ɓe hakkilo. Hakkilo. Yo kanjum man bo, yaqin, to ɗon haa ɓernde ma. Wallahi suurawol gootol a janngan Allah Ceniiɗo ittane kala nyawji fuu. En jannguɓe qissa sahaabu en, ɓe ngari ɓe njippi haa wuro, ɓe cali wernugo ɓe. Nde ɓe cali wernugo ɓe, jawro wuro man mboodi suppi ɗum. Walla o memtaama ba mbiyeten. Ɓaawo ɗon, sahaabu en go ɓe ƴamata ɗum, "Useni mon wala moccowo nder mooɗon na?" Sahaabu en mbi ɗon, amma condition sey to woodi ko ndokkoton min. Nde on mbernay min kam, minin bo min moccata on. Annabiijo anndinɗo min ko min moccata. O janngi dow jawro go Suuratul Fatiha. Jiiɗo tan, o janngi dow huunde ɗo man, tooke man. Suwa ɗum moodiɓɓe annabiijo wi, ɗum fisti. Ɗum itti cak, tooke ngurti, o acci nango ko ɗume. Yo ko waɗi? Ngam ɓe ɗon mari yaqin. Amma enen ta tani goɗɗo lorake haa toro Allah haa ni kam fuu, o habdi be lopitalji kam fuu. Ɗum sali. Na a yahata lopital a yahan, amma hawtu be maajum. A ɗo yaha lopital, a ɗon moɗa lekki ɗo, hawtu be moccitaago man, be moccugo man bo. Ngam moccugo be moccitaago bo laawol nder laabi kurgun ɗi Allah Ceniiɗo e annabiijo waddani en. Ngam annabiijo nde wari tawi zaman jahiliya bo ɓe ɗon no mari moccooje, ɓe ɗon moccito, ɓe ɗon mocca. Annabiijo wi, "A'ridu alayya ruqakum." Ɓe ngari ɓe mbi annabiijo, "Min lattake no min ɗon no ngaɗa moccayeeje amin zaman jahiliya." Ɓaawo annabiijo wi, "Toy ɗe? Feƴƴinee ɗe mi laara ɗe." Ɓaawo annabiijo wi, "La ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirk." Wala gacce a moccititto, a moccan be ayaaji Allah Ceniiɗo, be hadiiseeji annabiijo, fanna shirku wala her maajum. Daya moccooje fuu ɗe rewɓe ewnata innde ginnaaji ɗe kam ɗe dagataako a shari'a. Moccooje sey latto ɗum aya walla hadis walla haala lattika laɓka iwka iga annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Yo kanjum bo foti moccitoɗa be maajum. Yo to siiri nangi ma walla ɗume fuu a huuri latti ɗum ayaaje garɗe gal jiha man ɗe moodiɓɓe ngaɗani en ɗo, to Allah muuyi kam ɗum fistoto, amma ko ɗum waɗi ɗum fistataako, sey njaha haa buudeejo noy ɗo yaqin man wala haa yimɓe. Faamaama? Banni to a mari yaqin dow maajum, a hoolake Allah Ceniiɗo, a waɗi suurawol ngol ɗo ngol teddungol Allah Ceniiɗo, suuratu Qul huwa annabiijo ta'dilu sulusal Qur'an. Valeur maagol bana un tiers, ba a sendi Qur'an geɓe tati, yeɓre ɗo pat haa qul huwa woni, annabiijo wi. Ta sendi Qur'an geɓe tati, yeɓre woore kam pat nder qul huwa. Qul huwa man ɗo teddi. Goɗɗo to wer tun sahaaboojo ɗon jannga ngol, ɗon jannga ngol. Ɓaawo ɗon, ɓe ƴamata mo, ko waɗi janngata ngol? To annabiijo ƴamata o, mi yiɗi ngol. O wi, an bo Allah yiɗi ma, nga yiɗi sifaaji maako ɗon nder maagol. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Yo kuuje man ɗe tedduɗe, amma sey jannguɗo heɓtata darja maaje. Mo janngay kam nde iga pamaro o jannguɗo qul huwa, falaki, naasi ni, o laara ba ɗum haala meere goma. Ɗum suuraaji latti tedduɗi, Ayatal Kursi en pat ɗum suuraaji lattiiɗi, aayaaje lattiiɗe tedduɗe haa Qur'an. Yo kanje man ɗo ta lismake ɗe, to siiri waray ma, Allah Ceniiɗo reenete, e to wari bo ta ɗon lismi waɗa ɗum, Allah Ceniiɗo fistan ɗum. Ngam annabiijo nde siiri wari dow maako, Jibril wari mocci mo be maajum non si ɗum fisti. Naam. Gal jiya suuma e wala ƴamina? Kalis. Ladan ɗo darna ɗum mari cuwa ɗiɗi, laabi ɗiɗi. Walla njeeɗoɗa, walla bo tokkoɗa mo sirri. Harakaaji gaɗanɗi haa juulurɗe ɗo kam ɗi ngala. O dowulo sollo kam wala. Ke ɓe ɗum ngaɗa ɗum, Allah anndi to tawi ɗum, ɗum ngala defte men ɗo ma. Walla tokkoɗa mo sirri, ta tokkake mo sirri ma, moodiɓɓe poondi ɗum bey settinaango. Annabiijo, "Iza sami'tumul mu'azzina faqulu misla ma yaqul." Jotta noddinoowo to ɗo noddinana annabiijo, mbi'a ba ko o wi'ata na? To ashhadu an la ilaha illallah, mbi'a ashhadu an la. Yo nden kam ɓe mbi nde darnaago be noddinaago fuu yaasi juulde ɗum woni, ɗum ɗon nanndi, nden ka haa darnaago bo to a wari tokkoɗa noddino, darnoowo man ngaɗa be sirri. E woɓɓe feere bo mbi kay, ko a jeeɗake bo kam. Ngam kanjum wala hadiisewol ɗon wari dow tokkaago latti ɗum darnoowo man. Amma harakaare nde gatten nde ka wala e nde woni bo, sey haa Afrik ɗo ɗon. Haa lesɗe Arab en ka tawata ɗe. O dawulo sallallahu ɗum wala. Kadi kam ba mbiɗen ɗo wari haa defte kam. Faamaama ɗum? Ba mbiɗen ɗo yo diina bo na ko yimɓe kuwata wiyete diina. Diina ko wari haa deftere Allah Ceniiɗo be sunna annabiijo. Amma problème enen lattiiɓe africain en ɗo, to huunde huuwi duuɓi ɗo, ko ɗum wala nder diina bo nastinen ɗum non. To a wari a wi ɗum wala ni, an wiyete waddi muskila, an wiyete waddi masiibo. Alhaali bo huugo huunde nde wala kanjum wiyete masiibo. Huugo huunde nde wala ɗo, kanjum wiyete masiibo. Accuɗo nde wala kam, kanko wiyete nder khayru. Kanjum Allah Ceniiɗo, "La tuqaddimu bayna yadayillah." Tata ardine dewe mon dow dewe annabiijo. Kireyon dewal non onon kam, ngaɗon arditoɗon annabiijo, ndaaye. Tokke ɓaawo annabiijo. Ko annabiijo waɗi ngaɗon, ko annabiijo waɗay bo accon. Naam. Timmi? Ɗo bo fuu yimɓe gatta ɗum. Noddinoowo wara, noddina o, "Annal masajida lillah, fala tad'u ma Allah." Du'a nastugo juulurde ka na ɗon na? Walla wala? Du'a nastugo juulurde. Walla noddinoowo to a noddina. Pat kuuje man na ko waɗi ɗum huuwi duuɓi ɗum. Jotta defte men ɗum ɗo winndina mo debbo. Ha ɗum wala. Ha defte men ga'eje ɗo ni. A tawata Akhdari, Ashmawi, to a wari a nasta jon mbi'a, "Wa annal masajida." Ɗum wala, ɗum yimɓe kireyi ɗum, ɗum dilli non, paalata suy kadi ɗum warti diina, warti to a wari a wi ɗum wala bo a waddi haala. Na ɗon muskila. Problème yimɓe lorataako. Jotta kam goɗɗo wari ma huunde ɗo nde wala, mbi'a loroɗen ne ha deftere tawen, liñen. Ɗum ɗon na ɗum wala. To on tawi ɗum wala na on narri? E to a ŋa'inake, ɗum ɗon ɗum wala fu min kam mi waɗan. Na on cendiri. Yo diina na ɗum huunde habre, na ɗum huunde kutufaaje, huunde alkitabu wa sunna. Huunde to annabiijo gaɗɗo nde, nde warnde moodiɓɓe fottuɓe dow maare, ɗum ngaɗan nde. Huunde to annabiijo waɗay nde, ɗo kanga yimɓe ɗon ngaɗa nde, nde lattoto diina na? No Imam Malik wi, o wi, "Ma lam yakun yawma idin diinan, la yakunu al yawma diinan." Imam Malik wi. O wi ko lattaaki zaman annabiijo diina ɗo, ko mbaggu piyanɗa ɗum hannde ɗum nastata nder diina. Kanjum wala muskila ha diina kam. Ɗume fu to luuri ɗo, farudduhu ilallahi wa rasul. Lore ha defte, maɓɓite, ndaaron, ndaaron. Ɗum ɗon na ɗum waɗa. To ɗum wala on maɓɓi deftere, on pofti be majum. To ɗum ɗon bo on continue, on ɗon juura. Ta luure ha mas'ala hon latti kon. To on luuri bo, lore ha deftere Allah Ceniiɗo be sunna annabiijo, on tawan hallu. Kanjum annabiijo, mi acci on dow laawol laaɓngol. Wala miilotooɗo accangol sey kalkuɗo. E to goɗɗo jogake ngol bo, ngol yaran ɗum ha nder aljanna. Wala collaaje ha diina men, kuuje fu laaɓɗum. Diga ñande "Al yawma akmaltu lakum dinakum" jippiɗo, kuuje fu laaɓi tal ba tossilam annabiijo acci en. E to a yiɗi nyiɓre bo, tokka nyiɓre ma, amma diina kam, lakka tan. Naam. Noy mbi'anɗo lewru kanu ka sey to yi, o ngaddi lewru, o wi'a kanko nde o yi'aay o suumataako, walla bo nde o yi'aay o siwtataako. Be hoore maako non na? No annabiijo, "As-sawmu yawma tasumun." Suumaye ɗo nyande cuumotooɗon on fuu. Feere ma non nga a suumaaki. To a sali suumaago, yimɓe fuu cuumi, zunuba ɗon dow ma, a yari go'ore. E to yimɓe fuu cuumaaki, an a wi'a suumake, ɗo bo zunuba ɗon. Nano annabiijo tongi wi suumaye ɗo nyande cuumotooɗon, kanjum wiyete nyande suumaye. E layha bo nyande, e julde bo nyande on fuu njuuloton. Amma nga an mallumjo individuel non, a haŋake, a wi'a a yi'ay ndu ani, kadi yaake, noy ngiirata ndu yaake feere? Na yi'ata ndu. To moy fuu sey yi'a suumo ka woodi cuumotooɗo na? A? Hakka e oɗo tan ni kadi ko moy sey to yii ndu non suumoto. On tawan calaaje 20 kam cuumaaki, calaaje 10 ɗon cuumi, ɓe bo mbi'a min ngiyay. Sakko lesdi fuu. Ɓe maatini ha radio, ɓe maatini, ɓe mbi lewru yi'aama, mbi an ka sey to a yi. To kanna kadi wartina diina silaama kadi. Kadi warti diina ngotka feere ɓe waamaare non. Naam. To ka ƴam moodiɓɓe. Ƴam moodiɓɓe ha yeeso am ɗo to mi dilli. Ƴamaaɓe farillaaji suumaye, sunnaaji, bonno, ngam ɗum jur. Ɗum ɗuɗɗum. Jotta ka to en mbiyen pistan ɗum ko mangariba. Tawani ha ɗum ɓuray kay en dokki seeɗa seeɗa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.